ƴeew ɗum ɗo an ya yeey gues tan yimi cuwa ha yeeyde gues ƴetta nayi ma gadda nanna nder hen min anda oɗo gajji kanko no nder an kam fade ha min ñaawi min guitti ko wonko e leydi amin kam min puɗɗo andu kam oɗo kono min ham yi gajji iyo yande hawre tala mon arani jam ñallama ñalle gam on gajji mbaɗa tan sel ma liggey alhamdulillah machallah mi yiɗa journal haal kasel an gajji anum ka net an neɗɗo yeeyima fadam sel mi yeeyimam ɗum ɗo hol gaddita nayi ma tan nanna nder en kuccirani te aɗa andi min ke korko min pay ñanden kalnamam anandi ɗum o puntide ha an o ƴetti mi kalisam ƴetti on jeetam pal mon e guesa mon mbiyam nayi am ñamta yo kalis ma ƴettuɗa joni noon kalmeta minen liidaɓe min jettini min jeeyma pour ya dannir guurma an ki aɗa fotno yawde ses kam hamin gay ittude oɗom kam min mbiyan wadde halisam woto ñaami jagge hawta halisam jagge halisam hoto ñaami halisam waɗa so jaggi pal mo jagga halisam gajji neɗɗo yo so woni mawɗo yo andu ko mawɗo mbimi mawɗo yo wona mawɗo mi nayi am bolem ni jiinayi e balɗi kayki noon aɗa ittide balɗe en e heɓ itti ɓay nayi ma e balma e ngabba dow ala an non ka duñma yadat yeeyi pal bom joni ganduɗa coronavirus ne yimɓe gone kaalo oɗo yo yimɓe jaali jeeyi pal an jara yeeyi pal bo an mi wiyama kala mbiɗa haala ɗiɗo haala wona haajuma an yiya haajuma assalamu aleykum min jeeya haajuma min kalma ko coronavirus ari minen ɗum wona haaji jam minen ko pala min jeeyi oɗon gaddi haaji min porteur mom on nani oɗon gaddan ɗon de minen min mbaɗani kundu mo suwar ko minen e corona so wayni noon kam o addiraɗo haalis makko so haaji mon yaro yeeyi pal ma ana jarama yalla yo moƴƴo mbiɗa gam kosam mbaɗata sippude minen noon wona kosam no min ɗewat ko kosam men so waɗi wayno kosam men nayi min toɓi min noon min ngala tan ɓuuri leydi amin min ngala ɓuuri leydi amin minen jeeyi minen ko kalis tan piccol wona so wayni noon o yeeyra so wayni noon o yeeyra goddami e corona ko balle haɓe ɗon e coronavirus ɗum ɗo bo onon gaddi ɗum ɗo ɗum ɗummi boom e on jarama bandiraɓe en jeewi ɗo lawol meɗen woni dawal meɗen gadanal ngol gomuppinal pale nder heblani on ɗo ko fati e caɗele ɗe ganduɗa ɗe wuura ko ummi e pale ɗeɗo e oɗo saaha joni gonɗen koye caɗele boros biyeteɗo coronavirus en jii ɓeɗo nene duka jawdi ñamani ɓegani nene duka mbaɗi kalis muɗumen e pale te korko ina fayi corona ina tampini yimɓeɓe ko dawal gadanal gomuppinal pale nder heblani on ma en gartu e dawal ɗimmal so weeli Badio ko ɗo wonno dawal meɗen gadanal woni premier partie so Allahu lamɗo jooɓi ma en gartu e deuxiéme partie